أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد ما توري julɓe fulɓe gonɗen fuu ne gontirɗen fuu e gonanɗen fuu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. hande ñandere nasande lattinde arandere lewru korka hitande 1445 wototirde e ñandere 12 lewru mboy 2020 mana e nayi limgal Gregorian anen hande wonte ñandere arandere meɗen e lewru korka kenya en jangi kissa annabi hudu nden bo e ɗon nder kissa annabi salihu nden bo e nder suratu hudin mi wi en hanko annabi hudu hanko wonte joyaɓo e limgal hanko bo annabi salihu hanko wonte jeweɗiɗaɓo ken mana jeweego ojo won ɗon kamma ɗon en ummoto e dow aya ka 52 e nder surawol ngol qalu ya salihu bisimillah قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهينا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب jomirawo ɓagiɗo ceniɗo e yecco en gecca fe'i kakkunde annabijo muɗum biyeteɗo annabi salihu nden e yimɓe maako ɓawo o wari o noddiɓe faaki atal gonga wonte rewki jomirawo goto kamɓe bo ɓe mbi ɗum sakkinaɓe ɓe ndewa ko baba en maɓɓe lattino ndewanane toon hanjum wonte rewki labbi kadi kanjum ɓe kaltata hanjum woni ɓe kulna hanko annabi salihu malla bo ɓe colnamo e hundeji goɗɗi feere ko ɓe faddotomo ɓe guytinamo iga accuki haalaji ɗimo wiyete dow haala jomirawo to kadi jottinowo nulal gonga bo hanun wodina ko heeloto ɗum ay wala kamma noon ko ɓe duri waɗuki fuu ko ɗum estuki ko ɗum hulnuki ɗum magantaɓe ɗum nafantaɓe ɗume ma to haala hulnuki a amin barete a amin piyete a amin partete a amin kaɗete ko giɗɗa ɗum fu hatta annabijo Allah yottinki nulal maako to bo a waɗaneki alkawal wigo min kokkete laamu min kakkilante min kelante yimɓe woɓɓe ngala ko gaɗantama ɗum fu hatta annabijo Allah yottinki nulal muɗum ngam na hamɓe la ya'suna allaha ma amarahum ne mala'ika en gontiri noon ɓe gontiri ɓe geddata jomirawo wala goɗɗum ko kulnirtaɓe ko ko estirtaɓe gaɗaɓe ɓe gedda Allah ɓe jaɓata na ba anen yimɓe noon ba anen hunde duniyaru wonde sai en gam ma hen jofa lawol jomirawo wiɗitaki amin ki balɗe ɗe ki holli wigo ɗuuɗi heewi anen ɓe na fa woɓɓe feere ba en ɓuri ɓurnuki giɗaɗi ɓernde meɗen e dow Allah wi'i annabijo wi'i ko bo a amodi ɓe kefti Allah wi'i annabijo wi'i tawi hunde a waɗa murna e dow majum ni to ɗum wardi de dey giɗaɗi ɓernde maɗa to Allah wi'i ko wardi e giɗagol ɓernde maɗa henana yi to shikenan weli ɗiggi to bo jomirawo umri hunde an bo nanon giɗɗa e nder ɓernde ma ba to a andine gikku maɗa wa'i wala kaɗowoma waɗuki ɗum e leddi ndi fu wala keɗo waɗami waɗa ɗum jomirawo bo wi nanon ɗum waɗata dani ɗum waɗata an bo mbiya fu wala keɗo wonma gaɗa non ɗum andi noon gontirɗe ɓerɗe meɗen catuɗe sarde wonde nda ko Allah wi kayna hande Allah wi annabijo wi'i ba inna wi'i baba wi'i ma ay ɗum biyol kay accu mawnirawo kay hande ko ɓiya to ni
a geeto ay mi tan mi hokkete shawara boɗɗum bo tokka mo ɓurɗani kam ay ko ay banmo mo dayɗa ka an ko wonte kerol a ɓuri kam to hanko ma o hokkete shawara bot kam mbiya bandaga wane a wiyan kaza da mi waɗino kaza to ballantana jomirawo nden bo annabijo muɗum to hamɓe ma noon ɓe joɗorino bani ninni ɓe gontirɗen tokkaki giɗaɗi ɓernde ɗum ni noon ɗum ni to hanjum ɓe mbiyata mo qalu ɓe mbiya ya salihu he an salihu ɗo e ɗum waɗa noddandu ya ngam ma noddunki gam tilimki mana mawninki neɗɗo ɗuya ya rasulallahi kowa andi ɗo noddandu gam ma mawninki ya allahu ɗon ma ɗum andi noddandu gam ma mawninki to jomirawo ya iblisu ɗon bona noddandu yawnuki ko yawa qul ya ayyuhal kafiruna ɗon ma on noddandu yawnuki to ɗo hamɓe nawai ɓe noddimo gam ma ɓe gi'a mo tilimɗo ba to ɓe anduno mo tilimɗo har ɓe noddiray mo ya ayda ɓe tokkimo na ɗum ya ɗum mawninki ba ɗum ya haygel ɓe hondi na ɗum ya ɗum ay kay ya nga an kan kaza halani yawnuki tan ɓe hondi na ɗum ya ɗum nodduki gam ma mawninki ba on andi jomirawo ni noddiri sheɗan ya iblisu ko on andi bo na o mawningel ba hefirɓe ma ɗum noddiriɓe qul ya ayyuhal kafiruna noddandu ya amma bo na ndu mawninki ba ndu yawnuki to gam ma noon ɗo hamɓe ma noon ɓe fondi nawai ya salihu ɓe noddimo ɓe mawninimo iri ne mbi'iretenmo ya salihu ba aa ɓe jawnumo qad kunta fina marjuyam nane de an min tammaninoma ardugal e jalugal leddi meɗen ɗo narju an takuna sayyidan sa a baccelnominon min tammi ta mawni min keɓi jagorɗo amin an ardotomin baccel ngel hakkilo sa e ngel famarel qabla haza yeeso bako handeno allazi sadara minka bako fuɗɗa waɗanki min iri baale ɗe an min tammino ardotomin atan hana joni an hande ay a haɗay min anna abuda maya abudu aba'una kaɗamin ko baba en amin dewayno ɓe dako ɓe dewi ɓe shaali ɓe maayi nden minon bo emin do mbi'amin min ɗala minal awsani nder ma'ana labbiɗi min dewata ayiyaba ɗum waɗay kadi joni to min shuɓay baba en amin ɓurina an kena ɓe shuɓi baba en maɓɓe ko baba en maɓɓe ɗo hanjum ɓe ndewayno labbiɗi ɗinɗin hanjum wonte hunde rewuki maɓɓe ko kadi nden an bo joni a wari a ummake nder amin mi tammi baccel ngel hakkilo a mawnay gaɗa goɗɗum geetum gartoɗa lattoɗa jagorɗo amin ardoɗa amin nden kadi o garta guytinamin gaɗa mbiya ko baba en amin ndewata fu ɗum fewre ka bo mo jaɓantama ka kay wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi wallahi min ɗon nder seko tabbutugo e nder ko noddatamin e majum mina tawhidi wiki maɗa way allah o goto allah e goto muribin min sheki fa muqiwon firrebi hunde ɗum ukkinimin nder seko sosai min nanta andi bo seko kam dewal jomirawo en kandinino dow wigo hande da to neɗɗo nuɗɗinayno jomirawo toɓɓe 99 lutta toɓɓere woore tan haɗi hewki temerre to danawo mo imanu ba gam wodi mi waddani en ɗiɗi pumaji ɗo gotol wala ko mi fitaki en mbimi en wodi ko ɗum wiyata ilmul yaqini to na ilmul yaqini ni wala ko heƴata e nder tawhidu shakku e zannu e taqalidu ɗum fu ɗum heƴata e nder tawhidu dole a yaari andal maɗa mana yitki maɗa e nuɗɗinki maɗa ko jomirawo yaari temerre wala gongel ngel luttuɗa mana na jomirawo ya ayyuhallazina amanu dkhulu fi salmi kappa naste nder juldanku fuu moɗon to gongel mermesel maɗa lutta way wigo a seka goɗɗum ɗum nder shani dina to a seki goɗɗum nder dina ni to a nastani nder dina ne handi gam no ɓe gi min ɗon nder seko fa e nder ko garduɗa e majum min gi'ata ba ɗum gonga gam ma non ɗal ma yarki bone e dow amin se ko hunde waɗay ɗum na e waɗata قال يا قوم أريتم إن كنت على بينة من ربي وآتيني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن أسيته فما تزيدونني غير تكسير قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتيني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن أسيته فما تزيدونني غير تقصير النبي هو صالح عليه السلام جابي بيان ما قال يا قومي
ay o watanake ɓe ko modi ɓe mbiya ɗum mushakala inde majum e nder ilmul balaga mushakalatu waɗanki neɗɗo hebbinanki neɗɗo iri mudore nde o waddanma wakiltu lil killi kama kala li ala wafa'il kayli aw baksihi mi ɗon mudano bandirawo iri etergal ngal o mudaniyan to o hebbinaniyan o waddi mimma to mi wari horankimo hemi hebbinanamo kenan to usti o waddi mimma to mi wari witinankimo hemi usta kenan ko wakiltu lil killi ko bo akilu lil killi kama kala li mi awnano bandirawo sobajo iri kedede ko awnaniyan hamɓe ma ɓe mbimo ya an ko ma emo wataniɓe ya shikenan wala ba bashi ko bano yiyata innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida eɓe darwa dabareji maɓɓe jomirawo mimma emi darwa dabareji am kadi to hamɓe ɗum maɓɓe dabareji jomirawo bo ɗum dabareji na inde majum ana on noon ko wa makaru wa makarallah ɓe kaɓɓi kaɓɓe maɓɓe kalluɗe jomirawo ma haɓɓaniɓe ba non a wiyayne ɗe jomirawo bo kaɓɓe kalluɗe tinde makaru ne on andi ne ɗum wiyete mana kaɓɓe kalluɗe hanje wonte makaru to hamɓe ma ɓe gaɗi makaru jomirawo ma waɗaniɓe ba non to ɓe balaga mi inde majum almushakala warduki hunde karpeje nanduɗe amman ko ɗe firi feere feere nde nda ko wardi ɗum irnene nden wardi amman ta wari pastitirki nde ko nde e wi'uno nanon nde e bo wi'i hamɓe ɗo sayire ɓe mimo ya salihu ɓe jawnumo hanko bo sayire nde o ya qawmi ɗo bo o teddinɓe ayi kenan mushakala hamɓe ɓe gaɗi ya ngam ma manama yawnukimo hanko bo o yiɓe ya ngam ma o teddina ɓe o ya qawmi ano yimɓe am araytum kokki anne habar in kuntu ala bayyinatin ay bayanin min rabbi ko gonmi dow ɗum to ɗum laatake wangaran tabbutuka e ga joman watani min huramatan nden jomira on waddaniyan hinna e muɗum hanjum wonte nubuwa tan o lattiniyan o annabijo sey geddumomi faman yansuruni min allah in asaytu kadi jomo heelantoyan jomirawo to min mi yeddimo min hanko suɓiyan lattiniyan annabijo nuloyiyam to mi tokkake iri ne giɗaɗi ɓernde moɗon minma mi yeddimo joni on gi'a anon ɓe on mbawai kisnoyiyan e maako ay on mbawata kisnon koye moɗon maako kisnoyiyan min nden bo nda layfi am ɓuri layfi moɗon anon layfi moɗon tan hanjum wonte ɗum noddi on min bo ɗum turoyake am ma mi wari mi nodda on batana ɗan sandajo walla gujjo guyka tammi hanko layfiji mako ɗiɗi gujjo kan wujji hanu ngam ma lataki muɗum gujjo hanko bo nda o gujjo nda bo ɗan sandajo mi tammi ka ɓuri halluki ko to hadi hanko oro annabi salihu jon to tokkanake ɓe ne ɓe giɗi ay o holla ɓe wigo mana zunubaji mako kenan ɓuri ɗuɗuki lataki mako hanko nulaɗo jomirawo faman yansuruni mana yam na'uni mo warta helanoya yangada jomirawo minallahi ay min azabihi yangada jomirawo in asaytuhu hoddirtomi yeddimo fama tazidunani ɗum kam wala ko ɓeddantoyyam bi amri kumli bi zalika e umrore moɗon warki mi wara mi tokko on gayra taksirin sey dey rusɓare tan ta dalilin on giɗi mana majjinoyyan to mi majjata yaɗake allah handitiyam ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب ثم en bolwino kadi iri jande modibbo zabi hitande nden ma en gi kaza ko hitande nden tonno ma en gaɗi kaza ɗon cittori kaza kawariqul ada assamaniya hundeji lutuɗi ma'ana kayniɗi lutuɗi al'ada je wetati nder maji wodi mi wi'i e mbiye men wodi ko wiyete irhasu ko allah hokkata nulaɗo daga o lataki nulaɗo sa'ire o annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam kaye paji fe'iɗi e mako iga nyandere jibbineki mako ha nyandere o hebi duuɓi 40 ɗum fu majum inde majum irhasu na mujiza ba anana e modiɓe woɓɓe to en janga mbi'ay ɗum mujiza nyandere dañeki mako na inde majum mujiza ba inde majum irhasu ko annabijo waɗi kayni ɗum fu daga ko hokke nulal ɗum wimo yo mbi'a wane en kaza to inde majum irhasu to bo ɗum hokkimo annabaku to kadi ko ɗum hokkimo fu inde majum mujiza
kadi wakkatire annabijo kenan mu'jiza muɗum fuɗɗi daga wakkatire nde duuɓi mako goni 4 nde ɗum hokkimo qur'anu won ɗon hangal hoore magal ma ɗum mu'jiza heeshi kenya ton mbimi emin nana qur'anu sey en satellite ma sey mo jangi aya way aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a e gonɗo fu e duniyaru ndu jomirawo he mofti on inare hoore kay ga Allah maɓɓu gite ma feera cittora mo hewti wiki haala ka e duniyaru ɗo to na Allah way e gonɗo fu mi tattarake mi hawti on inare hoore moy hanko ga Allah yurna nder aya ka anana us e ko ni nana dakam makane way e gonɗo fu e nastuɗon fu mi hawti on inare hoore ngam Allah mo heyi aka bande jomira wodi keyɗo wodi sheɓotoɗo ko e nder heferɓe ko e nder julɓe o wiyanaka hoore mako e gonɗon fu hemi hawti on fu duniyaru ndu wodi kewtuɗo wiyaka wala keyɗo wiyaka lalle ka haala bawɗo wika goduɗo bawɗe kewɗe wika to na hanko kam wala bi o bano kaɗo ko wodi wala to hangal ma ɗum mu'jiza kalida talida sey oyɓe kadi ya qawmi hadhi naqatullahi lakum aya fadharuha takul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayakuzakum adhabun qarib o ya qawmi he anon yimɓe am hadhihi naqatullahi ɓe tefi kadi kayefa ɓe mbi an kan way a wi'a nda anulaɗo jomirawo ɗume woni dalila maɗa batana ɗum heelo ɗum mbi'a aymi ɗan sandajo to ɗume woni ID card maɗa aymi ma aikacijo gwamnati ɗume wonte ID card maɗa na joni ha ɗum fuɗɗima tefuki ɗume wonte national ID card maɗa ko na a moye mama ay mi waɗay layi woyeɓe giya to ɗume wonte national ID card maɗa to hamɓe bo nulaɓe Allah abun nan ne ɗum wiyete mu'jizaji ɗi Allah hokkataɓe ɗum ID card maɓɓe kanji kollata wiigo lalle o nulaɗo Allah ngam hunde ɗum ko fe'i hanjum na ɗum tsafi ba hanjum na on sha'awaza ba hanjum bo na on rufa ido hanjum woni sha'awaza na on kanjum ba ngam ma non ɗum hunde daga Allah lataki majum kayni ɗum bani bo ɗum tinnani ɗum jomirawo to ɗum mu'jiza jomirawo tan a yiyatto nda alama mako ko hollata on wiigo o nulaɗo jomirawo hanjum sey ɓe tafi an kam ko kollata min holla wiigo an a nulaɗo Allah e jomirawo taganimo ngeloba hewimo ndaga ɗon mbi'aɓe hadhihi naqatullahi nga ɗum ngeloba jomirawo lakum aya hanga lattanto on kayefa halum amiluhu al isharatu kenan wa hadhihi naqatullahi lakum ayatan mana ismu ishara ɗum hadhihi ɗum hanjum hoɗi bano masata ayatan dow kenan hanjum wonte lattaki hanko ayatan ɗum hal fadaruha shakkinega takul to shakkininga nga nyama fi ardillah e nder lesdi jomirawo nda ɗon sharmbe gi'eje mana hundeji feere feere ko nga nyamata kanjum tan wala tamassuha bisu'in to kemñinanenga goɗɗum mettuɗum ay aqarin to juwenga to on juwinga fa ya'kuzakum azabun qaribun akko yangada gokka ɓasti ka wara heɓa on to jaɓe juwenga kawai ɗum yi'aɓe jarnenga ɗum yi'aɓe duroyenga daruha takulu fi ardillahi accenga nga dura to nga nastanayi on to nastanenga ko ɗon ma mi inoka ko jakarari baba ko iri ɓen ɗon sukaɓe dakkiɓe fuɗɗi kadi ɗan mawnuki ni mawnayi sosai to inna ma ko waɗi jakaraje iri bano seto ni jakaraje boɗɗe to he mo waɗi tinani mo yiɗi mo ƴakka jakaraje ɗe mo anda bo noye o waɗata o ƴakkaɗe sey sheɗan ma ko holli mo daware wonde sey mo yawi mo tefoya goɗɗum he mo wadda mo adda e ko kiyan hande bo magani jamdi amma ɗum ñamiray ɗum jakarari mboɗeri shikenan o wari he ɗum jongina gahere sey o hoƴa laɓo e iri nega wiyete jalo he o wakkino waɗa ka filaki gahel ngel e ɗum defa e mo tomi nastanayima ta nastanam tomi nastanayima hatta nastanam sey gaheyel ɓende o jippino o ñama ko ƴiyeden o hokkataɓe o dilla to nastanayima ta nastanam to kadi wo balle seɗɗa go kadi o ɗuya mo yayi ɗum hokkimo magani kawda hende mo re'i zakaraje tas e noon to hanjum hanko ma naqatu saliya nga to nga nastanayima ta nastanga zaruha fi takulu fi ardillahi wala tamassuha bisu'in shakkinenga nga dura e lesdi jomirawo nda ɗon gene na anon fuɗini
to wodi gesel ma helana gesel maɗa sayire yarki maga bo da ɗon ɗum hoɓe wiyay ɓe yeeso ɗum wiyay ne jomirawo wi ɓe yeeso ɗo da ɗon sayire duruki maga ɗum wi'ay nga dura gesa mon amma ɗalega nga dura nder ladde anon ni to goɗɗo waɗanaga ɗume ma hanjum tan wonte jarrabawa ɗum on andi neɗɗo ko ɗum haɗi ɗum fu henana koɗey majum ko ɗum haɗi ɗum fu henana kadi koɗey majum joni ɗo wodi goɗɗo meɗen meeɗa yaha Borno da to laamu noddaynomo ya wane mi harminanima yaadu Borno to da bone heɓake hanko bo da mo heɓa mo yaha Borno ni ko noye ɗum waɗata o heɓani da o yaha kay to o gaɗi garaje o suuɗoto wawa dillira e go he o yehi Borno ɗum tunda ɗum haɗimo yaadu Borno ko to yimɓe non gontirɗen non ɗabi'a meɗen tagu ko andi hunde ɗum heɓata ɗum fu to kadi hanjum walattake koɗaɗo majum hanjum ɗum yiɗi sey to waɗi to andi lallai hunde ɗum na ɗum deidei waɗukini hanjum foɗata yaren e gedday na jomirawo heelake wi da ɗon dagiɗi ɗin ay feere feere ɗum ɗalani en dagiɗi ɗin tagu e ɗala dagiɗi ɗum dilla ɗum dagaki ɗum nanaga jomirawo e to ɗum yaha sheɗan sey oppino tita e jomirawo haɗi ɗon to hanum bo wiya to ɗon wonte e inare lumo muɗum hewaɗa ka nodduki yimɓe faaki e majum amma bo ɗum fu ɗum goo ndaru bano jeynu neɗɗo wodi debbo sengi amma o jeyni no waɗi gamma sheɗan wo'inanimo atal jeynu ngal sabo ngam ɗume sabo ngam jomirawo haɗi non ɗum nda ton kore mako boy o sakkina ɗum nanan oppinaki sheɗan nda ɗon ndiyan ɗam mo yarata o jooɗo jam amma bo sei sheɗan holla mo ya giya kam yarina ɗume ɗum waɗata sey mo yara nana jomirawo haɗimo waɗi e jomirawo haɗi to ɗum waɗa fu to kadi ɓi tagu anum bo sa'ire nden sheɗan waɗa ka wiki ɗum waɗu ɗum mana tampa ndaru ko ɗum haɗi ɓe ɗo ɗacce nga ngeloba nga waɗa ka wancuki e karkara moɗon nga nyama gene nga yara ndiyam hanjum tan anon ni to fe'anenga to fiyenga to gaɗanenga ɗume ma hanjum tan ɗum haɗi on na way a nga nyama e gese moɗon ba fa takulu fi ardillahi ta nani ardullahi maral jomirawo inare e goɗɗo marayi shabeje e ladde ɗon wonte ardullahi ay to nder gesa goɗɗo kan na gesa goɗɗo na jon to ɗum ɗale nga wara nga nyama gesa ko moye nana ɗon kan ɗum jukkiti hawre aya annabaku e shani jomirawo waɗay non ɗum hokka goɗɗo mujizani ɗum ya ma ngeloba mako wara durata gese yimɓe na non ba ardullahi kero shabe on e ladde woni bo na kon goɗɗo ba ɗalenga nga dura ɗon tan to kowa miyanga nga nastanayi on to nastanenga fazaruha takulu fi ardillahi wala tamassuha bisu'in to keɓanenga goɗɗum mana mettuɗum hanjum wonte yuuki fa yakuzakum fa'ul fujaiya a jawabu kay fala daga ndiwka wala ta gaɗe ni hima akko ni heɓa on hanjum wonte pewol ngol ɗum tana bano jawabu sharɗi kadi fa yakuzakum ballentanama azabun qaribun yangada gokka ɓasti ka wara heɓa on in aqartumu hunde tawi on juwinga فقروها فقال تمتعوا في ديركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب فقروها فقال تمتعوا في ديركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi fa aqaruha non ɗum bo heɓe juwinga dey aqara ha qaddarum bi amrihin wodi goɗɗo wiyata quddaru hanko yuwinga e umrore maɓɓe ay ibnu salifin haysu darabaha firi jilayha o pi kosɗe maga fa zabahu ha ɓe ɗumman ɓe kirsinga waqta samulama ɓe kendima ɓe ƴakkinga kawai nani taw geddu Allah ɗum wi'e to ɓe gaɗamɓe fo ɓe gaɗi noon ɓe kirsa da ɗali ngeloba bonga jama e wanca nder gelle karkara fu gaɗa jamin to min mega ɗum ñaminga ko watta fu yaha waɗay bo jomirawo e tamatta'u to kadi shikenan tinde ɗum wi'on to meyon da fa taw koye ɗum fa na fa kaya maɓɓe goɗɗum ɗum tefiwa fa koye ɗum werel to ɓe meya kaya jomirawo da ɗon ngeloba jomirawo kadi nana kadi anen bo hanji wonte kiitaji ɗi jomirawo joɗinani en nana hanji wonte naqatu salihin meɗen hanji wonte naqatu salihin meɗen tana lekki annabi adamu ko mbinoɗen hanji wonte shajaratul ma'asi lekki geddi jomirawo tatamma hamɓe toya ɓe juwi ngeloba an jontinde wala ngeloba fofti amma ngeloba ma ɗon ta fe ana karamɗi jomirawo ko jomirawo harmini fu lencita ɗon ngeloba maɗa woni Allah renu
salasata ayamin jooɗe belkitonoroɗon iishu fi darikum ge mana nguure nder ciye moɗon salasata ayamin balɗe tati tan summa tuula kuna nden ɗum halkay on tinde ɗum warti non zalika o gi ɗum wa'adun gayru makzubin ɗum mana inaka ɗum waɗi wala ka fewa wala fenore nder ɗon jomirawo fenata mana na fewre ba tinde jomirawo wika nane haɗi on bo on kaɗitaki to mo haɗitaki nanuki bo haɗitata ko yi'uki ay ko non hausare maɓe mi duwonde bai ƙiji ba ai ba zai ƙi gani ba ko mo salaki nanki bo to saltako bo yiki tinde ɗum yi on dane gaɗoton bo on gaɗayi non ɗum to sey nden ton ko tammi ɗon heɓuki zalika ko tammi heɓuki on zalika wa'dun gayru makzubin ɗum inaka jomirawo ini ko wonaka fewre ay makzubin fihi wala haala ɗum feni nder ɗon ولما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز ولما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن برحمة منا من خزي يومئذ إن ربك لهو القوي العزيز jomirawo wi falamma ja amruna wakkatire nde umrore amin wari bi ihlaki mi halkuki ɓe najjayna salihan he min kisni annabi salihu kam o wala nder mana halkaɓe jomirawo e itta ɓufitina talla to sibanna allazina zalamu minkum kassa ndente kule fitina hanjum to ɗum wari ta ummu saliha waɗɗaliha he ɗum heɓa geto e na geto hu gamma noon to fitina yottake inare ni to en tawa geto e na geto hu ɗum heɓiɓe joni iri yimɓe meɗen wonɓe hirna ɗo to a geto joɗiɗo sumul jam kalawma ɗum wari ɗum faɗɗi makwabci en ma ɗum farti ɗum nangi woɓɓe ɗum waɗi ni to joɗiɗa jam e to ɓe keddata joɗaki jam ni amma a joɗaki jam gamma noon to ɗum yii tefowo mana umminki hakkilo inare he ɗum haɗamo ngam to ummake nawa kerol mako tan ɗum heññata ba tata ɓiɗɗo ta dañi ɓiɗɗo to geto a dañani duniyaru ndu hu jam kalaw to na o geto bo adda duniyaru ndu hu maɗo a dañani du na jam kalaw nawa e dow maɗa tan ɗum re'ata ba kowa da kowa ɗum shawake ɗum gujjo to hujja iyaka cuuɗi mum en tan no hujjata fiɗowo bo to fiɗa kerolɓe cuuɗi mum en tan no fiɗata gamma noon fitina hanjum ɗum hunde doggete ɗum en fuu meɗen ɗo e gui'eten en gontirɗen en fuu meɗen ɗum hunde gotum hunde gotum to wari nasti hakkunde meɗen jiiɓi en hengi en fuu meɗen en jiiɓake en callori joɗaki jonde jam gamma noon fitina e nasti fuu wala ko sukki nda ɗo nde fitina ɗum wari hey jomirawo hisni annabi salihu wandaga jomirawo hisnunomo da hanko ma emo nder maɓɓe wallazina amanu ma'ahu nden nuɗɗinɓe hawtade mako ɓe fuu jomirawo hisniɓe ɗum kam fuu zaman annabo en nane en joni kan zaman annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam ɓeɓe fuu ko waɗi noon ɗum waɗata woodi annabo en lutti garay to woodi ko wonnima ɗum wo'itinayi ɗum to amma e zaman annabijo meɗen joni wala annabijo mo tammiɗen waray ɓawo ɗo daga annabi meɗen muhammadu sallallahu alaihi wasallam to wala haala annabijo goɗɗo gamma noon ko wonni fuu fa to na yimɓe ɓen dari bo'itini ɗum fa e hoore maɓɓe fa wala ɗum liliyo annabijo goɗɗo wara wo'ina ɗum gamma noon hanjum waɗi ɗum rentata en e wigo hundeji ɗi gueten jiiɓiɗi bonniɗi fu gaɗen qoqarine ɗi boɗirta bo'inen hakkunde meɗen anen bo'inen bo hakkunde meɗen e woɓɓe fuu biramatin minna min kisniɓe mana e hinna e amin ay wahum arba'atu alafin yimɓe ujumeje nayyi biramatin minna wa najjaynahum min kizi yawmi izin min kisniɓe ga mana toskare e rusɓare nde ñandere nden bi kasaril mimi yawmi izin iraban kenan ɗon ɗum waɗi lirabu magol min harfu jarrin kizi yawmi ɗum waɗi lirabu magol wa fathi ha ko bo masagol do mbiya min kizi yawma izin ɗon bo bina'an ɗon bo kadi ɗum bina'u babuwol bina'u e lirabu aran ma en andi ko woni lirabu hanjum wonte waylitaki masɗe sardere wonde masde dow sardere wonde masde les sardere wonde bo turde bina'u bo hanjum wonte lismitaki yaake gotum ne ɗum wardi fuu he joɗoro mana yanayi gotum kawai waylitata ko hanjum wonte bina'i to ɗum anon yowma izin ko yowa to ɗo lattaki kenan bina'u sabo ngam min ay ɗum harfu jarri kizi ay ko yawmi ɗon ɗum kerol haala izin hanum ma feere yawmi izin
qira'a mana latti ka bano masuki amma yawma idhin ɗum bina wanjo wa fathiha bina li idafati ila mabniyin gamma wala fama faki mana mahaɗo wa huwa al aksar wanjo te ko ɓuri mana jalaki inna rabbaka lalle joma huwa anko wonte alqawiyu sembiɗa bawɗejo al azizu bo jaaliɗo wala goɗɗum ko heƴi mana haɗa bo ko yiɗi waɗuki ay algalibu jaaliɗo nder fimako ko yiɗi waɗuki fuu وكذا الذين ظلموا السيئة فأصبحوا في ديرهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمودا كفروا ربهم ألا بعدا لثمود وهكذا الذين ظلموا السيئة فأصبحوا في ديرهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمودا كفروا ربهم ألا بعدا لثمود jomirawo ɓangiɗo ceniɗo yo akaza alladina zalamu sayhatu ñaagale keɓi ɓen ɗon toñiɓe koye mum en fa asbahu ɓe mbeeti fi deri nder ciye maɓɓe jasimina eɓe kofi kofini ay barikina eɓe kofi kofini ala rukabe dow mana koppi maɓɓe mayyitina ɓe maayi ka an o mukaffafatum mina saqilati wa ismuha mazufum ay ka annahum ayino bano hamɓe ɓe lan yaganaw ko lam yaganaw ay lam yuqimu fiha bano ma ɓe joɗakino ma e nder ciye maɓɓe ɗen pidiyerihim mana nder ciye maɓɓe ɗin ala pinena non inna samudan ko en kalkama merena aa kafaru rabbahum jomiɓe ɓe kemnani ala pintena non jama'a bu'dan allah woɗɗini samudan ko en iga hinne e muɗum bisarfi wa tarkihi bu'dan li samuda ko li samudi bisarfi ay li samudin a waɗi sarfu kenan wa tarki bo li samuda ɗon bo lattamo kenan gayru munsarifin o waylitatako kenan o lattaki ismu qabilatin alama anal hayyi e dow ɗum inde leñol kawai wal qabilati ɗum inde qabila tan shikenan o lattake alamore to o lattake alamore bo helatto masde les nastatamo amma to o lattake noon samudi yimɓe daɓale to ɗo wiya li samudi ɗum masangol les wala garjama ولقد جاء رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما قال سلام وما لبث أن جاء بعجل حنيذ ولقد جاء رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام وما لبث أن جاء بعجل حنيذ حقيقة نلابع من غردني النبي إبراهيم هانكما hanko mbiɗen hanko wonte jeweeɗiɗiyaɓɓo ko jeweeɗiɗaɓo annabi adamu annabi idrisu annabi nuhu annabi hudu annabi salihu annabi ibrahim jeeɗaɗaɓo kenan ko e nder tartibu ɗum de ma a ɗum dilli hanko wonte jeeɗiɗaɓo e nder limgal ngal annabi ibrahim hanko ma nulaɓe amin gardanimo bilbushura e albishir bi ishaqa hanjum wonte o rima e ɓiɗɗe biyeteɗo ishaqa wa yaquba nden bo o tanna e ɓitanirawo biyeteɗo yaquba baba annabo en ɗuuɓɓe badahu ɓawo annabi ishaqa qalude annabo e malaikaɓe garanimo qaluɓe mbi salaman jam ɗo masdarum aynu sallimu salaman min ɗon silminanoma qala o ɓe salamun aleykum anon ma jam tabbitana on fama labisa daga yottaki maɓɓe annabi ibrahim yawtaki aja bi ijilin hanizin hewardani ɓe mana e gagel gongel sha'angel ay mashwiyin ɗum sa'ingel ngel woɗi to ni waɗani hoɓɓe mako mana liyafa kenan ko non ɗum andiri leñol meɗen kam fulɓe ko fulɓe amin ɓe woyla barwal to ɓe gaddanima tumbude maɓɓe nden ɗon lambude ta yardinde janggo wala kokkoma to ni a yardinde ni to an bo wala huɓitowo junoma kunu lambuɗum ɗum ɗon ɗum giyata a yawa hanjum ɗum to har ɗum yardani o ɗum a taway ɗum nafonda a tawata ɗum to ɗum waddanima tumbude nden ta yiyay ma diidi amma hay dida jaha korɓoɗa goho ɗiɗi tati ɗum jo'inana koɗo garowo yeeso kadi o amma ta jaɓi a joɗake a yardi ɗum to fa mi tammi a ɗumtatako jango wala huɓitoto juno ma ko to a wari ma hujunnatakoma
joni fulɓe gonga ɗon della fulaku Allah dey reenu ja fullo ha moyta bo fulfulde nden bo neɗɗo yetta ɗabi'aji fulɓe ɗin ɗi ngala wala fulaku to jomi funa toni eɓe giya ba ɓe teddiniyan ni ɓe gaddaniyam kosan keccam mi yehi daruki dabbaji ɓe gaddaniyam kosan keccam e gayari bimbi daga bimbi jomi komi huɗɗa yarki sai goɗɗo ƴullito e nder baafe o ƴullito e nder baafe sannu moɗo a jam kala o jamde alhamdulillah to kadi min bo tinde mi koɗo arandejo koɗo ɗiɗaɓo waɗi nana mi aymo bisimilla ko sai mi wowi bisimilla nde mi wowi bisimilla ngam mi kore ɗiɗi mo waɗi kore ɗiɗi ɓeddumi tasawre o ɓeddi satawre kadi na kadi mi tammi iri ɗin ɗon mi to mi fottake hanko ma mo fotto nde fottimi daga o faɗi yarkiɗa o fayi o heññay min ɗon gimi goɗɗum komi meeɗami yama min mi meeɗami yiya ɗum hooyi tumbugel ngel ɗum waylani horde sey ɗo mi tammi ɗum ɓiriray ni ɗum ɗala ko to hengimi ha o ƴetti tumbugel ngel ma hende o siwani horde nden naway wodi ko luttatawa mi ha an kan nana hullo la kay ɗo kan to mi waɗi mi jaɓo e har nder wuro magi hande boni kay hulaku wala goɗa ɗum non hengi wallahi fullo wicci hulaku muɗum o gonga bo wallahi ko nder wuro maɗa ñamata ta wawai luttuki luttu kore maɗa ni hokkumani to a wawai luttuki seɗɗa useni luttu non dottaku e hulaku meɗen anen kan holli ñama ñamda kan na on ɗum dottijo basare ko baccel maɗa famarel wowi a luttanagel ɓuranigel ko ɗum hokkigel gueɗal magel amma ñama ñamda ka mi tammi hala sey oya on en noddata inde mako e jayri ko amma hegi ajo hal fulɓe calake darodde muɗum hulloni e fulaku muɗum ni wayo gaddana ɗum way nafari hengi a ɓiiri har waylitigel joƴƴinigel kay ɗum waɗa en joɗaki jama ɓe guytu jungo meɗen jungo ɓeɓe nawon jungo meɗen ba hullo kan tawre fulaku ɗum ɗum dina fa alhaya'u minal imani semtede nden nde woni nder imanu alama ima tagu to semta waɗata semtuɗum to ko nanta geddi Allah ɗume ɗum fu bo hundeji goɗɗi semtuɗi to gamma no a kenan to har en tokki jungo meɗen go ɗum andiri en nana fullo kam goɗɗo ma to e ñama sali heɗu e yayi fulaku kona non to a kenan ɗum fulaku ko ɓe waddanma ɗum na ɗum harnete har abada ba ta muñani ɗum a jogake neɗɗaku maɗa ɓuuri luttanma joni ko ñama ñamda ɗum a ñami neɗɗaku maɗa ko bo a muñana ɗala neɗɗaku maɗa amma non nde ɗum tawen e jungo meɗen ni hakkilo non ɗum ni fune zaman waylitori ni ɗum tawani seɗɗa kan usekoni amma ɗum wiya hande way fullo ni har hoƴa tumbugel koɗaku waylana horde min meeɗami yiya ɗum wallahi banda ɗon hene gartumi ƴama mbi ha ɗum nonna ɗum waɗanta kosan keccan ka to ɗam wari rewuki ƴetta tumbugel ngel ɗum waylana horde nden na a nanani kam ɗum ɓirina e horde nden ɗum ɗalani gokkal kan ɗan walto kan nde ɗum waɗi hu to hankal ma o siwi kan mi ha kay min an kan nana a hullo e laa min ɗo to mi waɗi ɗo dey mbimami har nder wuro ma mi wawa mi yaha mi jaɓa hande en boni kay ɗo to Allah reenu qalu salaman ɓe mbimo jam qala salamu o anon ma jam tabbitana on annabi ibrahim ɗon e ɗon yaha waddani ɓe gaggel sha'agel falamma eso فلما رأي أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم كيفا قالوا لا تخاف إنا أرسلنا إلى قوم لوط فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم كيفا قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط falamma wakkatire ra'ande oyi aydiyahum juuɗe maɓɓe la tasilu ilayhi jarata faaki e kusel ngel to ɓe jaari jungo maɓɓe yottake ɓe kolla bo bay ɓe ñaama kamɓe ma ɓe gaɗa hulaku nana kadi a hollay ba e ñaama ko da a ñamayi mani ɗum semto ɗum waddanma an ɗon bo a meyayi ko to ɗum waddanima ni ɗon ma e nder hulaku ɗum de ta yehi tefki tegal o waddanma ndiyam a yarayi ko o waddanma nafaari a meyayi to a heɓata e kokkatama na on koɗo mako ay koɗo mo garɗa koɗo maɗa wari o yarayi ndiyam ma o ñamayi o nafaki nafari maɗa ɗum koɗo maɗa na on koɗo maɗa nda ndiyam ma o hurɓaki nda nafari ma o meyayi bo na o suumina ɗume ma kaya na on koɗo ma ɗum koɗo goɗɗo
amma to wari ni me non ɗum ni ko e haari ma non ɗum ni me seɗɗa go ya Allah waɗu barka Allah waɗu barka ɗon bo hanjum ma ɗum fulaku ko hanjum ma ɗum fulaku e ɗum nder fulaku o har e gimol shata na bo nder gimol mako ma e nder biili mako biitili mako ɗimo wi'inta way o meɗi o wiya haala gokka wa hanko o andi ko yiyete cin mutunci e ɗume cin mutunci e ɗume gotum ɗum cin mutunci omonnan ɗume gotum ɗum wodi ne aran newo gotum cin mutunci aran ndewol ngol gejjutumi cin mutunci ko yawwa mi yejjiti gotum ɗum amma cin mutunci hanjum wonte ñama lutta hanjum woni cin mutunci a ñami iri ñamuki ki mutunci kenan ta ñami a luttayi kam na on cin mutunci ba na iri cin mutunci ɗum danata ba to iri ɗi hanji inde maji juhi e nder ɗemgal arabre e nder balaga hanji ma juhi wato juhol hanjum wonte ɗum wiya haala gokka ka wodi ma'ana ɓadika e ma'ana goɗɗuka bo ɗum salo fonduki ma'ana ma ka arande ɗum fonda ma'ana ɗiɗaɓum ɗum nana cin mutunci kan walaqantaki neɗɗo andude ko yete cin mutunci to hewo a cin mutunci ɗum hanjum wonte tagu ñama lutta hanjum wonte cin mutunci nana kadi hanjum wonte ma'ana majum ɗum ɓadaki amma hewo fonigol hanjum woni juhol a juhi tagu a wi'i gokka feere a waddi gokka feere e ɗum wiya ɗum o man qala Allahu faqad kafara qala wodi qala mo wi'i wodi bo qala mo ɗanaki to ɗum wiwa man qala Allahu faqad kafara fu biɗo qala Allahu hebnake qala ngol yimɓe andi ka ngol wonte ngol jomirawo wi'i amma bo ɗo ko ɗum fona ngol qala jomirawo ɗanake on fu biɗo jomirawo ɗanake on bo hebnake andi to ɗum wika daga aran ko hakkilo maɗa waddata hanjum wonte qala mo wi'i ko to he ɗum wiya iri noon qala wa man qala Allahu faqad kafara inde maji juhi an jaa bi ijlin hanizin o waddani ɓe gagel gongel ca'angel fa qarrab falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nde o daari o e juuɗe maɓɓe jottata ko faaki e magel nakirahum sey kadi o yankiriɓe o e kaayi ɓe kan na ɗum hoɓɓe am bi ma'ana ankara o e kaayi ɓe na ɗum hoɓɓe am mi famanayi ɓe wa awjasa admara fi nafsihi minhum kiifa o suuɗi ma hultorki shani maɓɓe koɗo mo gadduɗa modiɓe mbi ko mo yi'i hanjum wonte hamɓe malaikaɓe ɗume ɓe tagira jeygol hamɓe noon ɗum jeygol ta yari nanguki nangatako wala non kawai nangata wala a wawai nanga haskena sey moy to ɓe kooƴi kusel ɓe jo'ini hegel toɓɓito e leddi ngam wala ngel daro kusel ɗum loope he anen loope bandingel goni de dey magel amma hamɓe bo ɗum jeygol to kusel darto e nder jeygol to ɓe gukkini kawai oya ngel yani e leddi o e kaay ɓe bo iri hoɓɓe ɓe annabijo Allah fa o yi ɗum iri hoɓɓe ɓe wara hukka e honduko hunde yana e leddi ha hanjum waɗi sey mo holli mana o huli shani maɓɓe kenan kujeji jomirawo on nanayina fulɓe meɗen mbiya ko Allah waɗi annabijo ma koɗo majum use ko na non ko Allah waɗi annabijo ma koɗo majum ko na non to ɗo hamɓe malaika en ɓe ɗum taddi jomirawo gamma noon annabi Ibrahim ma ɗum koɗo majum gamma noon sey o hultori shani kay iri ɓe bona hukka hunde yana e leddi amma hay o hultori shani awjasa minhum kiifa qalu la takaf ɓe mbimo hande ta hultor mana ɓe giya ko woni nder ɓernde maako inna ursilna ila qawmi luɗin minon min nuloyama faaki mana e faaki yimɓe annabi luuɗu ɓi bappa maɗa mana nde o suuɗi ɓernde nana awjasa minhum kiifa o suuɗi mana hultorki e nder ɓernde mako amma ɓe bo jomirawo andiniɓe o hultori ɗum tana dabbaji yon dabbawa ngari to ndi kawri ni to a hushini ni ndi andi to a hulay ndi andi to a hultandi ma bo ndi andi gama to ndi andi mo hultani ko ndi huushi e ndi dogga to ndi wari hede ndi mora mana noppi mari ndi forta wicco mari ndi silla shikenan hala wati ndi andi mo hulata kulowo bo kera ko ndi huushi ɗum ndi yi'ay mana gasa muɗum e sansi relli e nasta gama non ndi andi e hula gama non hanji ma ɗi godi sayin ko e ɓandu maɗa ko ɗi gi'ata e ɓandu maɗa ɗi andi a hulay ɗi andi bo a hultorayi
gamma no ay jomiri ay nde yadake ha ɗum natsake e mari to ndi fawoy ɗum ma hande nga dey shikenan bo yangi anon ɗum ndi witi ndi fawoynoma ɗum bo amma nde on jomiri o hande nga dey o hultora e ɗume ma amma koɗo bo na koɗo mari kera ndi fayi dow muɗum aran mayo gasa muɗum san so doggay to ndi andi lalle kadi o kam ɗum heɓi gamma noon hamɓe ma malaika en ɓe godi ne ɓe keftirta wigo annabi ibrahim hultori mana nani hunde goɗɗum e nder ɓernde muɗum e dow shani maɓɓe gam na jomirawo wi noon anen bo mbi'en noon shaloɗen ɓe wimo la takab ta hulu inna ursilna minon min nuloyama ila qawmi luɗin fake yimɓe sakirawo maɗa ko wo mbiyen ɓi bappa maɗa annabi luuɗu ɓi harana وامرأته قائمة فضحكت فبشرنا بإسحاق ويا بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب وامرأته كدون ديكي ko kore mako bi'eteɗo saratu bo imra'atu ibrahim alayhi salam bi'eteɗo saratu qa'imatun emo dari takdumuhum emo waɗana emo jagganoɓe am ko wonte gaɗuɗum waddani ɓe gaggel ngel fadahikat hemo jali istifsharan bi halakihim gamma o seyake e dow halkeki yimɓe annabi luuɗu irin bonondaji ɗi ɓe gaɗata ɗi o nani belɗum majum fabasharnaha hanko bo sey min gaɗanimo albishir bi ishaqa e ɓiɗɗo biyeteɗo ishaqu wa min wara'i ay ba'di ishaqa ɓawo annabi ishaqu o yaquba woodi ɓi ko annabi yaquba tanirawo waladuhu ta'ishu ila an tarahu han o fofay ha o yatani ko biyeteɗo annabi yaqubu قالت يا ويلتي آلد وأنا عجوز وهذا بألي شيكا إن هذا لشيء عجيب قالت يا ويلتي آلد وأنا عجوز وهذا بألي شيكا إن هذا لشيء عجيب ɓawo ɗum seynimo ɗum waɗanimo albashir e ɓiɗɗo biyeteɗo ishaqu nden e tanirawo biyeteɗo yaqubu qala seymo wi ya waylata hande nane jalni ɗum jama'a kalimatun tuqalu inda amrin azimin ɗo ɗum kalmawol ngol ɗum wi'ata wakkatire to fi goɗɗum ɗum hande nane jama'are taw anon kam nawa ya waylata hande mi woni ay ɗum naftoro hande mi woni ɗum mako tagu to haftaki ɗum hunde belɗo hande mi woni kaza nana en naftoro iri majum alhaali bo nawa o woni ɗum o hondi ba fa mana ɗum kalmawol kalgo o yata ngam ma o holla wigo seyo mako e hayɗinki mako hande en boni kay kaza ni waɗa kaza wona noon to hanko ma iri noon ɗum ni o waɗi ya waylataya hande en boni hande alidu min ɗon ni joni mi daña wa ana ajuzun dayya mi lattake fulo debbo litis wa tis'una sanatan ko ɗon ma yaari duuɓi 99 temerre haɗimo ngotu tan to na bawɗe jomirawo mo waɗata bana noon anen kanko anduɗen joni hande to wulo debbo yarayno duuɓi ɗi daña ay hande wala e ɗum daro fo jama'a yawwa wa hadha ba ali nda gorkam o hanko ma shekan nawyi lahu 120 sana ko ɗon ma o yaari temerre e 200 120 ko ɗon ma annabi ibrahim woodi wa nasbuhu alal haali ɗo ɗum maasi kalimawo sheykan wa hadha ba ali sheykan da ko ɓurnono wayi hadha ɗo latto mubtada sheykun bo latto kabar hadha ba ali sheykun he latto mubtada e kabar hewo masa ɗo e hadha ba ali sheykan to ko masi hanko sheykan ɗo o e nasbuhu alal haali ay haqiqatan qassara sheykan ko halu kaunihi sheykan nda goran bo haali lattaki muɗum lattake dottijo nayejo wal amilu fihi ma fi za min al isharati ko huwimo hanko wonte gonɗo nder zaliwol ngol ha za ba ali sheykan hanko wonte kuɗoma masimo dow ɗum kenan inna haha lalle fi ɗum min pulo debbo nden e o hande goran bo lattiɗo dottijo nayejo haha ɗum fi kalle shey'un ajibum kayni ɗum ko haynanaki jomirawo wona non ɗum wiyata kayni ɗum hande ko haynanaki jomirawo an yulada walahu ko waladun an yuladu
an yulada waladun lil haramaini ɗum wi'a nayi en ɗiɗo ɓe kawti ɓe dañi ɓingel kesel famarel ful hande ndaare kayni ɗum hande ko haynanaki jomirawo qalu قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد جومراوي قالوا سي ملائكة بي كوري النبي إبراهيم سارة أتعجبين يلا أهيدما ngol an jango nahu ne jowɗon fu wakkatire to wadde nder af'alul kamsa hangol gaddane min e nder ballol ko gotol nder ɗin ɗon joyi e ɗum wiyata af'alul kamsa fi'lul mudari idha tasala bihi damiru tasniyati nden fi'lul mudari idha tasala bihi damirul jam'i nden fi'lul mudari idha tasala bihi damirul muwannasatul mukadaba ko kanjum on tel wiyata af'alul kamsa ay arandewol kam bano yaf'aluna taf'aluna ay nayi nde ɗum taf'alina hembi en taf'alina ngol ta'ajabina ɗiɗi fu ma je ɗi turira nunarawol joni nunarawol ngol hangol wonte turde nden to ɗum wari ittukingol to ɗum wi'ay to ɗum wukki laayi ɗum la ta'ajabi heɗum itta nunarawol ngol to ɗum wukki lam ɗum to ɗum wadde lan bo e ɗum lan ta'ajabi ɗon ma e ɗum itta to dalila masde dow ko dalila honde heɓingol ni ɗo to nunarawol ngol hangol ittete ngam hangol wonte turde to e ma bo noon e nder tasniya ɗon ma taf'alani yaf'alani taf'alani ɗo la taf'ala wala yaf'ala non bo e nder jam'i ma ɗum la yaf'alu wala taf'alu non wonte kiitamaji e nahu ko e on giyaɗi af'alul kamsa atajabina yalla joni a hayɗina e an kore annabi ibrahima inna amin saratu min amrillahi gafi jomirawo ay qudratihi bawɗe maako ay rahmatullahi ɗum hinne e jomirawo dey wa barakatuhu e barakaji maako dey aleykum yoni dow mun ya ahlal bayti anon yimɓe saare nde ay bayti ibrahim saare annabi ibrahim innahu lalle fi jomira innahu no hanko jomirawo hamidum o gettiɗiniɗo ay mahamudum hanko handi ko yette majidum bo teddinteɗo ay karimum mana jowmu shahujo hanko sahi on jomirawo he waɗa hunde muɗum e yiɗi hunde yiɗi fu wala kayni ɗum goɗɗum e tashi fi mako ko jaizi inde majum na ɗum mustahili ba en jangi wolle ko ete mustahilu ma la yatasawwaru fil aqali wujuduhu hunde ko hakkilo jaɓata waɗuki ɗum waɗaki majum mustahil bo ma la yatasawwaru fil aqali wujuduhu hanjum te ko hakkilo mana jaɓata mana heɓeki majum jaizu bo ma yatasawwaru fil aqali wujuduhu wa adamu hakkilo jaɓa e waɗaki majum jaɓa shiya waɗaki majum to joni hakkilo riwa e ɗum yafula debbo dañi hakkilo heƴa e riwa ngam ma ɗum kugal jomirawo hanko bo yaf'alu ma yuridu emo huwa ko o muyi fu ngam ma ɗum na ɗum kayni ɗum e mako ba amma o waɗi ɗum ɗon e dow annabojo maako annabi ibrahim e de kirawa muɗum ngal lattaki ɗum mu'jiza e maɓɓe hunde kayni ɗum ɗon to maɓɓe mana jomirawo wawa e wadda hunde e wakkatire wonde nde ɗum tammaki nde bano fulo debbo o mo duuɓi 99 rimi ɓiɗɗo hanko jomirawo he wadda hunde wala tawi asu min rawhillah ta taƴe gikke e hinne e jomirawo tawa e dalilaji ɗi guiata faddake ma heɓuki ko giɗɗa bo ɗum boɗɗum way shikenan faddake ma ɗum waɗata a wakkatire nde a tammaki jomirawo wawa e waɗa ɗum na ɗum kayni ɗum ɗon to mako ba naway hamɓe tan gonda ba har anen ɓen gonda ta to kayɗinen pi jomirawo a ta'ajabina min amrillah ta hayɗin pi jomirawo o wawa o wadda hunde nde a tammaki e wakkatire nde a tammaki bo ɗum warane o yirri ɗum allah walla en rahmatullahi ɗum hinne e jomirawo barakatu e barakaji ma ko aleykum yoni dow moɗon ya ahlal bayti anu yimɓe wuro ngo o bayti ibrahima wuro annabi ibrahim innahu no hanko jomirawo hamidum o gettiɗiniɗo ay mamudum hanko handi yetteki majidum bo teddinteɗo hanko wonte karimu shahido فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشر جادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لعليم أواه منيب
jomirawo ɓangiɗo sheniɗo wi falamma zahaba an ibrahima raw'u wa ja'athu lbushra yujadiluna fi qawmi lut inna ibrahima la halimu awwahum munib. on andi hamɓe annabo en hinnaye woni nder ɓerɗe maɓɓe na bano anen mana famarɓe maɓɓe ba naɓɓo ɓernde muɗum e hiika feere muɗum hanum ma ba halkito ma hakko to heɓi halka goɗɗo kam. hamɓe nanon ɓe goni nde ma ɓernde maɓɓe hinnaye heewi nde o nani hande ɗum halka yimɓe ɓe yimɓe annabi luuɗu to sey o yiɗi hande toyenoma ɗum wi'a jomirawo yafanoɓe ay da ɓurino ɗum wiya jomirawo halkiɓe ni non wonte tindinore annabo en annabijo meɗen on nanine jomirawo mantirimo laqad ja'akum rasulum min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun aleykum bil muminina ra'ufur rahim. o kinnotoɗo mumini en wala goɗɗum hunde ko waɗata heɓuma ɗum annabijo wiyata yo mi sallamakema wala ɗum ɗume bo jomirawo ɗon tammani annabijo ɗon tammanima hinnayi to noon bo annabi ibrahim ma henani fa hunde ɗum kam hanum kam to heɓayno ni dana non waɗa mana. falamma zahaba an ibrahimu raw'u wakkatire nde ƴenƴaare shiya heftiranki yimɓe ɓe warti mana dilli acci annabi ibrahim latti joni kam kadi o hefti wigoɓe ɓe nulaɓe ay alkawban jon te kulol ngol indanongol ɓawo wa ja'atul bushra nden da albishir bil waladi nden kadi nda ɗum waɗanimo bo albishir e ɓiɗɗo ta akaza yo jadiluna to tefuki sawqi hanjum wonte yo jadiluna ɗum emo potpottira e amin na way mujadala ɗum tefuki ma'ana quraki ba mujadala ɗum tefuki sawqi o tefana ma'ana yimɓe ɓen ton ɓeya ton maɗa koynari ayu jadilu rusulana emo potpottira e nulaɓe amin ngam ma o heɓana yimɓe ɓe ton maɗa hoyende fi sha'ani qawmi luɗin mana e nder fi yimɓe annabi luuɗu halketeɓe ɓe inna ibrahima ay on andi biyeteɗo ibrahima la halimu o muyɗo halim muyɗo ta nani ɗum wi hilmu wato ɗum muñal ngal mbimi en duuɓi caliɗi gongal les huudu na way gongal dow wuudu akko wara ɗo ma wara ɓernde akko wara jiki honduko ɗo ɗum warta e ɗum jogomo ɗe a muñu hende ɗum joginimo o muñi ba aa ɗum iri muñal ngal ɗo ngal ɗum wiyata an de ɓe kuɗata moye ay mi andi de ne giɗa muñal yaari o waway bo ko ɗum waɗata fu o waway waɗuki ɗo an de ɓe kuɗata har goɗɗo nani to ya an de ɓe kuɗata a nana heɓoy mi andi de andi ko ay hilmu waɗi hilmu ko to hanko annabi ibrahim la halimun muñal mako tolles huudu ngal woni ngal ɓuri lugguki e dow sabaru innama sabaru bitta sabburi ta nani muñal fu tagu he to muñitake gurmini goɗɗo he woyi he gonɗi ndufi ma taw heɓa muña de ker goɗɗo bo kasoto ma waɗuki ko waɗata ɗum ɗon wonte muñi to o wawayno waɗuki kan da o waɗay ɗum na o muñu ba ko ɗo gam ma noon o wawata waɗuki ɗum tan waɗi o ɗali hanjum waɗi o ɗali na o muñal inde majum to annabi ibrahima halimun o muyɗo to on nder ɓernde anen bo ekkitiroɗen iri yimma anane o wontiri en nana anen gonda ɗum ñama e neɗɗaku meɗen to na dina ɗum meyni to anen bo wala ko wanni e anana e ɗum huɗuma anana ɗum wi on ma biili a muñi a ñoƴƴi e ɓernde majum a andi wala duniyaru ndu wala sécurité annabo en allah ma iri noon heeɓiɓe an bo kadi a moye a won ɗereji goɗɗi labɗi ɗi e duniyaru ndu ko wayatama a labɗo a geeto a heƴi dey an moye annabo en allah ma heede jomirawo lootaɓe annabijo meɗen mouhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi'ama o meyiɗo o wi'ama o tsaafowo wala biiliɗi ɗum wi'anayemo annabo en luttoɓe fuu maɓɓe wala garɗo sali jam wi'anaka ɗume ma non bo wolo en ɓe fuu maɓɓe kowa wi'anama goɗɗum nden kadi an bo a moye a ɗume ana moye ma na a ɗume ma ta yi hande an kadi joni moye gerdinta a yimɓe duniyaru ta yerdini giɗo maɗa ma gaño maɗa bo ɗon oppini e jogi ɗuɗɗum muɗum kuɗel muɗum e tefa wonna ko lutti nde oppiniɗa ummiɗa ko a ɓirayi mi yi'a bano dikka ballinen ɗo so na so jango so allah yaari en kadi en fanuma yeeso e ga e darnuɗen jonkan kadi ko janguɗen famuɗen en ɗon toro jomirawo warjito en e majum ko janguɗen bofuɗen bo en ɗon toro jomirawo yafano en durwa gaɗen boɗɗum nde gaɗen kalluɗum. Assalamu aleykum.